السلام عليكم بندرابي يبو بي سين من ديغرال ديغرال ني غاندي كو سين مو غاندا كو سين بولدو ديال دي بند ما سي متور تاو كاي اي والو دي كو بانجي تيرتو دي ندام دا كو بانجي دي بي مي دي لاتا كو فاوتي جي غوجي هاي كو ناندي دونك هاندي غابن كو كوراي مي ني سو تو بانجي ديغرال دو نون بلاندي كو يونتا بي كارتي دو دون نون ني غاردي باني مين ديبو مو غاندا كو جينا بو ديكو اون كو باني مين ديبو كون نون هاندي وني كود مين كو بنت جالو دون نون جينا بو ديكو hande ko hakkunde men e mo ganda ko Binti Diallo e okay ko non seydou mamadou dia min biya tan bandiraabe fo calminam gor fo kadi salminam indi mum e yettode mum ko weltare tan kadi e artule chen men dingal e hande non invité men ko Binti Diallo Binti Diallo non ko debbo jonta debbo pullo jonta machallah ina addi do yete produit mum ina addana rewbe fulbe be e jon min ketto Binti Diallo tan wala présenté wu e kadi o harna men cede e produit ji di waddi hande di e jeyna ba salminam seydi mo modja kon non en calmini kala jebo ayawo sen men dingra fo salminama weltanam jarnama kadi eden biya tan yo jokku gol yo beydi he wadde abonné sabko do woni sen men do woni sen dingra ala ko jogi den so wona sen dingra weltani mo modon non e invitation biete ko Binti jettirem ko jallo ndiyam ko do ndum tolde machine toro Binta yimbe ene nanma yimbe ene nanma e gere kewle machallah ada wada ko fewte tiataaru kono ada dillina to bangi choodi di semembe hande ko dum min gaddirma do yeri dum non meda ndi artay ma hojeno tikko joni joni to bangi ledon naam e non kam Binta machallah min beltini mama ada dillo do bangi mogoji ada wada tiataaruji ada ye produit machallah te produit yimi nani ina marsi ka tabarakallah machallah kum kam leedi non hikko do no jaada murten anay purdiji minani ko manko rewbe safal be rewbe fulbe nandi ha manki hanzi do ndum hay sal kullebe ne ejittal leñu lam aussi nandi ko ha manki nuttuda ar nodde telephone ar nandi to do purdiji pour ya ngel dum toner Binti min jidi ko gartana amen sede e batte purdiji ni batta di jeeta di ey jeneb di ko ko weltade do nambi da ham do hande e hande en garani bangi theatre hande garden koy bangi commerce o min non ko mi cubiido affaire produit ko faati e rewbe ko mi jiddu dum tan sabu min hay jiido kam e hoore mum no andi min ko ko yornata debbo e ko moddinta debbo machallah e suudu mudum ko dum tan cohlum hande non gadduden do ko cuuro yeji wonno wonden koy dabbuli o do tam wonne ko tan dabbuli ko cuuray tan soxlate hen do non ko cuuray ko kesso joni yalti arandi abe kewi yettude tan won hen yetta julbe mbaday fu ande an ka mama janni an wala den woy dum wala ne ala ala dum ko na yow tan hettinan e on rewbe gede mon kam pamdani bedadi dum kam bedadi dum e ciuray non en general be di won hen yetta julbe mbaday e ande mbaday hen ciuray ala wana non ande ma sa jogi mu dum teddintu dum aino lamirta banduma ne ko non lamirta ande ciuray ma sabu a seda dum ha laabe ndolili ha wona dandi sa itti julbe ma wadi hen ngoppa ha ndolili wula yetta ciuray non fawa e dow ndolili sabu sa fawi julbe tan no wayi tay ko gondudo e asmo wala gondudo e becci wala bawdo wondude hunde fo mo jani en neddo sa wadi non ndolili ma o addu ma odor beldo taw wadi adama efe hay goto ko dum woni bangi ciurayo ciurayo non heewi façon ay no wadi koy no wadi kecca no wadi sobe ala ko façon ay ko no wadi sabu sen biere limorum tan o jutat o non non o ko zarche arandi kewe ko kanyum fewde ne sabu dum holuma ko uddu wete ud kanyum sa jetti leggel gotel a fawi henet a fawi e dow kuddu safara wala e dow and France ngita ko da hukuma odor beldo machallah mi awata mo serje seyd nda yew nda yew machallah yew ala hay problem mo seyd Binti min ji dum wata adan di bindu wodo sa dum mon dingara acci mi branche adan mi branche so hanen na di dingara bandira be nan jemme aben bal abuni aben bal commentaire donc min jida ko bada essay ha surta min ji se ha surta se kon non duba chura yo mallonta tur ala odo turay jinn ko nawna hen suddibe non machallah onna wat onna wat kede on wala worbe be kadi allah hokka be worbe hadu ma amin ya rabbi ale odo ubbi te donc o di eh
hormen woddo e goddi yam dido holto dum morto mon mate ko Maroc wala ko Espagne wala ko Mauritanie wala ko do der leydi el min kam ko rotan e Dakar min kee dum wadde commande kono min urodo wawdo totto dem bagage client goro doye marché dum ko Ousmane Sen woni ko do e marché dum kala produit moddo mo cokluda sa ari do ma day kala ko welnata dewgal ma tay sa ari do ma day wona e ciuru tan hewi façon ngaji goddi ma sha Allah o do instant bagage o ko manki tan kono wadi kirisaluji wadi gali urdi en e fof hay dum do kado chakka ko kabbum ko e chakkaji ni rewbe fosi wadde e balli mun ma sha Allah sabu sa habbi dum kala dum birtida an ma ande an ta debbo sabu debbo gorko foti ko sertude aha ma sha Allah derem jon non min tan mi weltima kadi mer sikki kadi bandirabe kadi so jeebi dum ma beltu bandirabe fulbe wana won nani ko binti jallo hali ko ko wurnata dewgal wolo addi do yefi kadi minen min beltinimo ba hen min mom sami fini jangu inshallah khadami dawde ko ton dawantumi wana hol heure ngudi ton hol won ngudi ton inshallah parti 7h30 hor ko place udditi ha 19h place ane ngoni done kadi minne sa wadi kalkal cholul kam so ari de yam do hadi ma dañ ñenne la wi mi yegi Mauritanie aha ne jami Mauritanie banmi ton ko 1 mois bol kono machallah kala bagage mo nawno gas ha banmi commande ga neldami kadi bagage mashallah soxla kadi kala kala ye kadi ye ko wadi qualité ye ko moji sabu jangoy jam djumna mbaw akati mashallah sabu ko tegna do e ko mashallah do fo uri mashallah kadi aussi min barkim min jidi kadi andudi kadi sene wadé comment taw wadé commande taw andudi téléphone ndukira numéro ma téléphone kol kedidi wala djebbe woni do wodi diwan hanga sa fay dum do fon da ko djume diwan fonda presque aduna fof e aduna fof ene yeba djon non min jidi ko mbada hen numéro ma téléphone pour toglodu gondo do wodi taw no wama noddude wala wolna watte kadi ha waaw djum waaw hebde henete yin wori jeyna ko mbidani ko non kono ade ndi hay odo mo jiida odo ko ande kono o kadi jettat ko parfum o jettat ko parfum ah o ko parfum ta welama ado way débranche o débranche seydou momo janda dum jaja be ganda dum parfum no o jettat ko o ko mudditi rese sera ah abassan bada hen parfum abrance mum bada hen parfum on a pas ko mo watte hen ok woni ko parfum sa woni en parfum alcool o nakkan ko budde o bonat mata hen ko parfum chambre wala woni parfum ngaji ndel taw ko léger bada hen sa woni ma branche ka sud ma on ko urdi mashallah mashallah la safara wala sugni sud ma ura taw awa boymi dina wala taw ngulé kadal way dum wadde an binto on holno wiyete inne makko yodi non mashallah jaggu khadisa may inde de ah mi nani bandirabe ah o won diviseur o won diviseur ciowa hedo o diviseur on ciowa do Mauritanie o woni mon ko do nyande non ma sha Allah ma da commande binto non wonnam yow ngin ko diviseur min ngin ko 3 diviseur ngin mi diviseur tati ah aha tay do mo won ya jo ngin ti na ba de ko gol bi ma en wadi categorie bangi lebla men ngol jeew men ngol diw men ngol tafel nayel hol fa no djiba ay sidi batteur kay ne pari wad dum do ko ni pri do no wi re camera ma mi no de ko sali batteur ani ko tam ben hol mon ko je tori diw be ba no je je dam ka mo jeta attends yo sali batteur wi fo so den so ben dañi war be ko mi arata mi daro mi fewna nabi sabu do e djum e diwan kala gardo e rezi alhamdulillah rabbil alamin no yotto yam halan tam te kadi mi wada na hen ko wadi fayide ma da an won jidda ligge ala hayde ko ko kala jiddu liggan no way liggade eh yido du ala lembel non ala jew ala tatabel kala jiddo ko moddi ni debbo yo yido hore mum afan to dabo debbo yo yido hore mum laaba ni ko kuri fewna kala jom galam wona debbo o tan non topo topil mo hore ma ngo fa ko gorko ba kone non binda mi ni jabani won ko kaldon do on limi do tatabel on ni wi do lembelabe on limi do jewbe on limi do gel min tam on ko liman tan ko diwbe ala on di mami kadi affaire sur bato on kali hala khalifa ndaw minen na menjiri ko on on diwbe jonjo dabunde ha gasi ana danel gorko moji hol kambe mo ba amin ya rabbi kambe diwbe hol burdu moji re mabbe ramam ko moje mon ko na ko moje debbo de saaro ko burdu moji tan moji ko bu diwbe sa teewni hore ma gorko yima yinma ara waaw arde jewde na mashallah yima do tunwi a uraani a yodaani a leppani a faajaani ha an kay di ala gorko watere en tout cas dido didi be didi be maaji kanyi ni jewo ko ne majja be didi am ko di ngoni parfum de chambre di do ni parfum de chambre parfum de chambre non wadi bodi wadi badi leze kon di do ko jonu di jalti
ɗiɗo joni jalti oɗo ko kañum mbaɗanmi oɗo kañum mbaɗanmi 10h binta no hoditirte oɗo min mbatta aɗa ɗum ɗo waɗiɗa ko pour sukaɓe sukaɓe garata tawa tan ƴetta gona yuppude kono sa uddi sukalel anda sa waɗi ni ayi machallah sa pari noon ɗum ɗa one ko façon goɗɗo ayi no jiruɗa ɗum araoɗiɗaɓeɓi ko mi gaddu parfum wona parfum mumen kadi so tawi ɓe noddi mama tan noddam ko émission mbaɗan ɗen ɗe non ala problème o wulaniwde garanoko jaja o jaja no huuli reedu ɗiɗo ko parfum ngaji chambre ko kañum watte hen walla mbaɗa ɗum suudu ma ɗum ɗo hay célibataire no wawi ɗum machallah hay célibataire hay diwu no wawi ɗum hutorade he yoni e diwɓe ne noon min noon kam mi sonni oɗo Halifa Ndaw mi sonnima Halifa Ndaw ko yam ko noon kam mi commande ɗum tan wonna hambo saha hewa machallah mais ran wondirtini mbaɗanmi ɗum karangale en tout cas oɗo saaha min ɓurmi yidde tan ko kalna yimɓeɓen e haalino ɗum e fuɗɗode émission ene gasa kadi wonɗaɗa tawa émission woɗɗoyi jeeɓa hen seeɗa kawra hen mbannami rappelé tan ɗiɗo no mbinomi ni adan tan Maroc Espagne France Mauritanie Sénégal en tout cas ɗiɗo kam ɓeɗa andi wona ɗo tan ɗiɗo ko importe woni ɗo cuura importe cuura importe noon fewda ko ɗo e Sénégal woni ko gaddaɗo eyyi ko gaddaɗo won pewteɗo e Sénégal onon ko gowe saaf e gowe hoƴƴe ɗiɗo ɗum heɓani addu ɗum wonno ko gartu mum tan ɓooyani somi fewni tan mi addamo hollo yimɓe ɓe jeeɓa gandal hay fewdirte foof mbiɗa wawi hollirde ɗum ala probléme no ɗum ene potati ene émission spécial tan aɗa fewda men ɗum ko galle tawɗoalaɗ inchallah ala probléme ɗum ɗo ko suura importe ene waɗi noon ko façon ngaji waɗi différence uji ha heewi e tourui jiri oɗo ko anda oɗo pour cuurayo oɗo kadi ko anda kadi ko oɗo ko parfon ƴettat abrance ɗum ew kay bandiraɓe ewkay bandiraehalhapra ala halhapra tan jajaɓe atti ono kollande koye jagol wona holɗo cuurayji ɓuuri welde wadde ko subakallahu walla ko futur walla ko hakkude future e gueƴe walla holonko fotata wonde dalbi asanam en ɗon il faut yimɓe sa haalni yimɓe fo kallaɓe kadi ko kutorto ɗum sadi momol dia wona majjere ma saabu aɗane waɗi seeɗa saaha ɓennuɗo wonde garno wuuro moon mi yejjitani mi garmine wuuro maɓɓe jeenam dikko a jeo makko o e lumbel makko o fo mbimami ne jottimi nde hayde pinmi nde ɗo mbalnomi ɗo ɓe goni koye waɗande mi cuuray saabu debbo oto wita mi ari lelade mi waɗano gorkam cuuray non non an sa fini fitta suuduma ha laaɓa mbaɗa cuuray no mbirumami ne ƴewa dondima ɗanndi mbaɗa henet ha wuula mbaɗa hen cuuray ma berta dram ma ha yo dra taw ko danejo berta walla taw ko couleur ñalawma o berta so jamma ari kadi mbaɗa cuuray ma seeɗa taw hewata saabu ka leltoɗo ka pow fow seeɗa mbatta sa waɗi hen avant maɗa lelo taw affaire o fuɗɗima jippade berta dram ma danejo jaltina waɗi ñaaƴe goɗɗo kiri saluji hen gali ɓurɗi en foof kadi debbo oto wiitan mimi sohli gorkam tan ko ɗum tayi mbiɗa waɗa walla fra debbo wuurɗum eyyi joni manamni dal firti tan ko cuuɗi poti tan ko uurdi galleji ɗi poti ko uurdi onon rew sénégal e ko taari sénégal e monde entier on nani cuuɗi ɗi yo uurat saluji ɗi yo uurat galleji ɗi yo uurat salle de bain ɗi yo uurat surtout ma joni salle de bain cuuɗi mum jiiɗa foof ko salle de bain ko wayni on coodat gowe ɗe e foof mbaɗate ɗum utilisé sona ɗum tan de kadi worɓe ɓe jooɗata ko de enen gandi worɓe men no mbayi eɗi mamoji dia enen gandi no wayi won bus kadi mo jeemi ga les aɗa lumbi hen kuddu oɗon ne mbeɗa yiiɗi andude ko wone wone mata koko suuɗa da jaggo eyi oɗo ko cuuray makka woni ɗo oɗo aɗa andi komi gaddu o joni jimmi ɗo ko ande courant woni eyi est ce qu'omo wawi yaade ande ko donki hen yaade sona booni tan ko mbaɗa ƴulɓe ƴulɓe presque ko itta koye leggal te leggal ko asi ƴetta cuuray fewdirte ko parfon ngaji kañum waɗirte mela ñolna ɗum ha ñola sa waɗi hen noon wonko yaltinde cuurki ki ganduɗa huɓɓat saabu cuuray ko ɓuuri hen heede ko leɗɗe fewdirte ani sa waɗi hen noon huɓɓo addanma rafi walla addanma goɗɗo ɗum noon ko branc tawi koye ƴulɓe ha won doni ndi wuula mbaɗa hen tawi ko ande branc kadi aɗa wawi hen fawde eyyi mbiɗa jogui mownam goto noon kanko gaddanmi ɗum ɗo cuuroji ɗiɗo a Abou Ndiaye wiyete kanko gaddanmi ɗum ɗo addani gorko jonta ɗo noa kanko gaddanmi oɗo cuura nakka wonno mbeɗa andi min koko moƴƴi tan o yiiɗi kanko gaddanmi ɗum eyyi parfum o noon no jeenaɓe wini tan Halifa Ndaye Allah hokkamo gorko moƴƴo kanko woni e yeeso ngo ne filma affaire aji fewɗi ɗi o Allah hokka ɗum gorko moƴƴo o min kay ko gorko moƴƴo o ko debbo moƴƴo te gorko moƴƴo nani debbe de ala ala mi ala wondu ala
ko secret ko secret mi wala ntata de edum moy ja bintu jaw Allah jaarama jaaram men sikka do ay afande bandirabe tam so tayi bi jini jokkundirde bintu gila do der leedi senegal ha tagal leedi bangi murtante bu dawa do wande akone senegal murtante ha darta kalna yimbe so jidi hebdi dido holno bada ha jokkundirde bintu ay do e njum e diwan njum ko tari dum fo sa ari do e njum e marché njum sa namdi place Ousmane Sen sa ari do ma tawdi do ne kadi sa welama kada way jettude numéroam hokkere numéroam noddude kam fof kadi hay sinno sa yidi wadne livre ar way wadne livre nelda khalisma livre da matériellement sabu hande jor Allah foftini yimbe non hala bandirabe numéro téléphone non ay numéro ko 78 131 08 34 min non ala photo yahra Mauritanie Gambie Mali don ken mi yotta taw kon ala hen photo mi yahante ala ko nawar kam ton so wona dum do nawar kam ton en wonde aro joni pireji di pireji di beran ko mbata dirde nankan di no fodi jarata o joni primum no foti serani min do jita do gede me fo serani sabu jamano welani il faut affaire mbem na dum tan taw anene Musa Kayma odo jarata ko 4000 francs kono woni temedde jeetati woni yewu unne won yewu ko buri dum kono minen ko temedde jeetati min jeetati eh odo ne ko turay woni hen ko 1000 francs jarata temedde di machallah mawnul ni yoni welde fof ko 1000 francs jarata ay ko ni di Allah Allah wiimni gede de ha mbebi rewbe ngare jewe non wallahi ore fadi ko 1000 francs gede jarata machallah do are ndi tan après di nanya ciuray nanya buat nanya ciuray nanya buat sa de ciuray nak ka ko ko lumal jor nanya woni fof hen fof ko 1000 francs jarata kan di tan ko ko sur bo même prix ay par consandre ko jarta ko jarta ko 1000 francs eh ay anda olo ko di moy ummade ureki fudi mo sa boldi branche sa wona ko ummade na ar eh yibbe ko no parfum chambre mi nanani ko kala don bi da parfum chambre kanji prefereji wala foko 1000 francs ja foko 1000 francs eh foko temedi di jara ke eh o don won yebbe dum ko buri 4000 ko min ham ko 4000 min je 4000 je ton eh jumnaabe jum e diwan e ko tari dum ayo wallude senegal murtani mali gambi ewo jenaba dikko en ajeto odo turay ande jetto interview jetto turay odo o hay odo ne sa wadi 4000 francs arway hen arway kebde machallah 4000 francs sa wadi 4000 arway hen te wona yo sa yiji gra hora ay de sa yodi fo ci wona or wonno wona or wonno sa den gra hor no wona or so tawi won ko jinnuda haal min namdaki mo beda ndi emission en kan fodi mo wodo ngarta hen tan e heram mo bat ndor dar bangi bandirabe ko idi beren to emission e mi kam batta mi tan ko e bandirabe bibe fulbe be yobe ngandu enen hande en natti wonde majjube hande en pini en ngandi fof debbo an do mondado ko an heedi e toppitaade o toppito hore ma no toppito hore ma toppida gorko ma toppitida suhaabe ma sam sa to ko esiraabe yeekiraabe ma sha Allah o dum do non ko kollir mi do ko o roppu dum tiagal sam ko dum woni neddo aha debbo kadi woni galle debbo woni galle ma sha Allah dum do woni neddo mi wiino yimbe be yo be di wadde abone e seno sa dum do ko sen men ko enen gei eh sabu en dañani kadi ko burdi en dañani ko burdi kambe jena bon ko mayno e min kam bandirabe basitumobe tan ko wiide be yabe be do wadde abone cheno kadi aussi kol tigi do jeegumum ko jeegungu ko wayi wonde fof ar mbada dum presenter ngara mbalenda dum presenter do e di emission chaine dingaral wadde diviser jeeguma ndax ene yaha yimbe be ne jeedum taw ne jidi neddo way moftude materiel mum taw won soxlube al mofti materiel ma yimbe ngandar jigi no sodirte sodetaake joon non chaine dingaral fof timi fof walli fof kol mbade abonné kol jigi do ni mon jeegu ko mo jeegu fannum do neddo dindata fof gila kewuji mariage uji illeji kol ko neddo kewni gila jeeguji jeegu kan way wonde fof hay sinno ko jaabe muftode ngadde dum do yebi wade diviser sabu no way taw won soxlube taw ganda hoto pri wo faade ngaru do ngaddo non numéro mon téléphone hunde nde sare sare mon fof bandiraade mon fof waawa hen hejje hen ben non bandiraade mi salmini gol fof indi mum yettori mum min ko jeenaba dikko yaakar njum mi biimo kadi on jaarama seydi Mamadou Dia jaarama e o Bintou Diallo
on jaram na fi invité amen machallah o re jinn non sami soodi ha fari xammi dokkar hedde min non tam boy garam non problème an mo ci man do alhukuma gorko kolliraado yeti mi be baawdo mi yidi on jiino wadiraabe rewbe kaajmi mi ni jeenam di ko do wono en so wono implement ko binte jallo donc on nani on faami dum non kadi min biyaata ko yombat abone e seno kala ko ari kadi baawon hebbi dum kon kadi kala jeegu jogida ma jeenam di ko werni haydar wattaake sa addi do tan ma min baaw yow nandu wi digra sallallahu alaihi wasallam do jabi kadi waawa andeede waawa hippinede tawno senuji baadi ni yeti ko badi faayide ko nafoji renno ko ari warde wudde bandiraabe ko on jaram ha tongode wonde e yawtere wonde sallallahu alaihi wasallam do jabi ok merci jarama merci beaucoup yo binta jarama sey do jaram wala wallu me parfa ngaji tan yo naw hanan mu nan wuro so ekki mo ton tan wadna wadade.